السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بندرا بيجول بيون شل منام ونجورام ان بلتنا مكتي توم باودن وندي اتم باودن ونردي ادن نانغال جوك لي ادنو نانغال جوك بي ندر ندي كيلا دو اندر لي دي من سنغال اي الي دي تاريخ دي مالي موريتاني غينيا كوت ديفوار Burkina dendangal dongi keddiide ko en Europe en Asie en Amerique on fof on calmina on juram dendangal do julde baye wonde aduna fof to almu Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala an e ngarno den hande ko wadde do wulango jam wulango ziyara cerno men Cheikh Ahmed Mansour radiyallahu ta'ala an ko wono wadde kala hitande o do saha darorde hitande wona wonde ko e janvier kono dido dubi alhaaliji wala e jol jole kadoji wona ziaro pertine ha mois de février kono no wadira kadi hikkani e alhamdulillah tongorde den hangama le 9 le 10 et le 11 le 10 février hono no nanir no dum e communiquer jeni hatta ha joni kadi mbaden hen wulango taw kadi koy ayaw taw jati kini ye dande men kadi nanane insha Allah taala inde khalifa meden cherno men cherno Cheikh Ahmed Tidiane Baro ibnu Cheikh Ahmed Baro radiyallahu ta'ala mo invite hen den dangal bandirabe julbe ko alda e herindi lasiya manon tijani ko bi lasiya ma bibbe den tangal den tal mbur e gunas kala do be baye wonte aduna he e be gandu ziyaro ko ziyaram be sabu cherno ko goto e jagge den tangal e alhamdulillah rabbil alamin no wono wadirde ni ngandi golle den tangal kala ko ne wade ko e sunna fawoto dum wonno ha rewbe worbe en cernde rewbe ngorata ko to zawi cerno hanbarato worbe be ngonta ko baya cerno gato juti bo bes ngonda hor ma kanyum woni kerol hakkunde commune bour e commune sali insha Allah taala worbe ko don nodda im fof non worbe e rewbe e mawbe suka fof en nodda hen e kewal taw kadi wonde pewal non ngandi cer radio ko labdo ko labbin dalali makko fof ko rewi labul dum kadi nyaagoto den Allah ko rewde e pele makko sabu ko dum wadi de barna mo nyaldi baadi ni am bawen siftorde mo jireji makko ciftoren jangin gol makko ciftoren labal makko e sunniyan gagal makko ha bawen ha joni e nyembude mo fele makko o fawno e fele nadal sallallahu taala alaihi wasallam non non fof on ngemvitama yon gara e kewal ngarone pewal alhamdulillah rabbil alamin en tawano ma rawande en nyaagi alkadi de Allah hokkata en tawede hikka